Le talisman brisé, épisode 5. Ko ñande aset, miɗo jogori hawrude e Nathalie to cybercafé to. Ko min adii mo hewtude toon. Miɗo miijitoo ko wannoo ko fof. Le talisman brisé. Ceerno am, Professeur Omar, siwlanoo ko alarba. Miɗo foti yiitude mo, kanko e feccere talkuru makko heddiinde nde. Par là, allez, je ne comprends pas. Vous n'êtes pas le professeur ? Non, monsieur Omar. Lâchez-moi ! Ko ɓe ɗiɗo ngardi. Yaawɓe, siccuɓe. Holi ɓen? Holko ɓe mbii tigi? Je ne comprends pas. Mi faamaani. Vous n'êtes pas le professeur Aboubakari. Ko aan woni, wonaa aan woni. Eyyo, professeur Omar anndaa siwliiɓe mo ɓe. Caggal nde professeur Omar siwlaa nde, mi hocci talkuru makko ndu. Tawi hindu heli kelte ɗiɗi. Konngol no winndaa heen. Écoute le vent, c'est le Sahara qui pleure. Miɗo anndi ngol taalol e fulfulde. Heɗito henndu ndun, ko Sahara on woni e woyde. Himo fadii neɗɗo nunɗuɗo, moƴƴuɗo, ballitoowo mo wilitude kadi. Fof laaɓanii kam cer. On neɗɗo nunɗuɗo, moƴƴuɗo, ko professeur Omar. Talkuru makko ndu heli, miɗo foti yiitude feccere majjunde nde. Hol mo jogii feccere talkuru heddiinde nde? Ko siwliiɓe ɓe walla ko professeur o? Ko Alla walli professeur o waawi sertude e ordinateur makko jiifa o. Il faut aller à Tondiedo, Kwame. Je vais à Tondiedo. On y va. Ok. Jooni noon, aller woni yaade. Je vais, tu vas, on va. Professeur Omar no yiɗi yaade Tonjeedo. Himo ɗamanii yiitude toon huunde. Ko holɗum? Ko nden ñande mi yahi Tonjeedo haa ngol taalol arti e miijo am kadi. Sahara on wonaa jeereende wonnoo. O woniino leydi labaandi, kecciri. Oui, on peut appeler ça le paradis perdu. Le paradis perdu, aljanna majjuɗo o. Un acacia ici, et là, de l'herbe. Ici, là, ɗo, to, ok. Ici, des gazelles, là, des hippopotames. Kono wonaa ɗum tan janngumi Tonjeedo. Mi hoccii kadi e Clément, ɗowoowo o. Enchanté, je connais le professeur Omar. Clément ko ɗowoowo, ko janngoowo kadi. Himo anndi professeur Omar, kañum e nootorde wittooji agronomi nde. Himo waawi wallude mi. Kono haa aljanna majjunooɗo on heɓtoo, ko maa on neɗɗo foola yimɓe wudduɓe ɓen. Ɓee yimɓe wudduɓe. Depuis son enlèvement mercredi, nous sommes sans nouvelles du professeur Sekou Oumar Gieta, qui est le groupe international d'exploitation des terres arides. Gieta, Groupe international d'exploitation des terres arides. Firo mum, dental hakkunde leyɗe ngam gollugol e nokkuuji njoorɗe. Ɓee yimɓe Gieta no yiɗi kaalisi. Jotondiral no woodi hakkunde maɓɓe e siwliiɓe professeur Omar ɓe. Ko e on waktu tigi mi yiiti imelaaji Gieta ɗuuɗuɗi e nder ordinateur patron am o. Message reçu à 17 heures. Rendez-vous aujourd'hui au centre de Gorom Gorom. Ñande o siwlaa, hawri himo heɓi imelaaji tati. Hiɗi siftina mo mooɓondiral maɓɓe ngal. Yimɓe Gieta ɓe ngondu tan ko e faayre. Iyo, eɗen kaala mooɓondiral tan. Bonjour Kwame. Bonjour. Qu'est-ce que vous faites ? Qu'est-ce que c'est ? C'est un carnet ? Oui, pour le français. Fais voir. Français, française. Je suis française. Et toi, tu es ? Allô ? Oui, c'est moi. Tu es, o wii tu, wonaa vous. Ngel dewel kumpa ngel. Ko e fooɗude mi woni, walla ngel etoto ɓeydude sehilaagal hakkunde amen? Allez, je t'embrasse. Au revoir. Excuse-moi. Donc, je suis française. Tu es ? Tu ? Oh, pardon. Vous êtes ? Non, non. Tu, c'est bon. Je suis sénégalais. Moi, j'habite à Paris. Et toi, tu habites où ? J'habite à Gorom Gorom, Burkina Faso. Je suis jardinier. Et toi ? Moi, je suis dans la police. La police ? Oui, je suis policière. Je suis une policière française. Je travaille avec la police du Burkina. Je ne comprends pas. Je fais un stage ici. C'est simple. L'Afrique m'intéresse. Je suis policière et donc je travaille avec la police burkinabé pendant 3 mois. C'est une chance pour moi. Mi arsikaama tan, mi hawri e jiwo newiiɗo. Kono ko poliseejo. Ngurdam weeɓaani, miɗo foti rentaade. Yimɓe geetaaɓe no yiɗi kaalisi no feewi. Kiita goggo am ka foti wontude goonga. Kadi ɓayri miɗo jogii nduu talkuru, pellet miɗo jogii coktirgal ngal. Mami ado geeta e police fof yiitude professeur o. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes.